di jolti metto ala min jalmera jolɗum ɗo an min wiyani galleji bo on galleji joko les koko aste nder leydi gonɗe nder leydi gonɗen nder ayi asikat yimɓe joni noon do e dongamen do en hollon man yo par ce que so derewo no métro wo somo yaha omo ar an yalla mbaɗata ni métroji fewnaɗe yo kam yer an ka bon on nangatani yimɓeɓe ne ngarma gande oɗo ko watta bes an min mbaƴani fan ɓuri ɓaɗe yoɓe an yer kamɓe de waɗi sakkara pisse billa yerani an cikkam noon am yimɓeɓe toɓe amen ɗo ene ay groupeɓe nanduɗa remen ƴettu ko nanduɗa ɗo ene naggoɗa ni en yer la ilaha illallah omo jo ko woni omo jo picce yer wallahi picce billa yer wawa amduɗo hen an wawa joɗade ɗi yo am yer min jewno joɗiri min est ce que min nantima banggue goto min suusa ko woni mo suusa hoto tikkere ma o a weddani tikkere o ɗam nara e poste jeeɗa ittuko ko nanguɗa ka seer way so poore wallahi so poore kese dibor kese dibor kese dibor dari kese dibor joni noon aɗa andi do kam ko ɓuuri hewde ko anglais ummiɓe anglais ɓe anglais do ko français ɓe ɓuuri hewde joni do ko anglais ɓe ɓuuri hewde joyede eyyi to welino noon kono aɗa andi sénégalais ɓe cabtini amin joni joni aɗa no mbatten joyen jitta wuccema ba wirta ɗum joyen an yer aɗa wonde samma pourquoi ƴettu gaɗam ɓuggam aɗa werta ɗo henne koɗo huuɗo yerande eyyi joni kalis o holto min bertat ɗum joni kalis o holto min bertat kalis o andan berta kalis o yerande pourtama aɗa werta kalis o amadou an amadou min mi anda so taw garda ko pour liggade wiye garda pour hersude yimɓeɓe ɗum ko wutte tan kala o tan ne wawi sodde wuttuma baba ɗum ɗon mbiya on wawi sodde wuttam ɗeɗo aɗa yiiɗo o maylus aɗa yiiɗa ɗum ɗo hen haɗa wawi tani ɗo oɗo maylus en bertata ɗum ɗo en eyi min wertani wuttam a waɗi to laafaka ni mbaɗɗa monima oya to hen fawa laafka ha an gere ma laafa ka kalis o joni nani heewa somin berti ɗum joni do en min berta min pawa weccoto e dow kalis o kala garda do en wiyat aha ɓeeɗo de dañi kalis dara hayso taw ko 1 euro wiye 2 euro mi weddo ɗum hen ay aɗa nibbuɗen yer ƴettuta faka woto wuttamo ha min liggey ma no hawi min an ɓuuri hawde an ñande fof probléme ƴettuta o ƴettata to o ƴetta ga yerande tottame yerande woni samtana basi ala joni min werto kosam min eyyi billayi après koso noon dañat pourcentage koso dañat hay so taw ko 10 euro par ce que a jaɓani wuttema werte do en koso dañat hay so taw ko 10 euro eyyi important yo fot wetti kosma kalis o weɗoto bo eyyi haajuma ala hen haajuma yo bon hen saara jaɓani ittu sakkos ma o do en ittu sakkos o ko Michael Jackson do ko gamri min gamno to en tay cuura min gami to en do ko Michael Jackson o cak jin cak jin cak jin cak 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 Station ba Aïcha ɗum ɗo Aïcha yeddu c'est bon malam
jakki Kam jak. Awop kaali so tan. ala Kaali so. wala biyeji di e pos No, honna tan non tan taw ngal do dama uddaaki mais to kam ko tiɗo mo non nata tan na. damal dal o uddaki Non. ko effration Je ne sais hol pas. ko ko dum don Ah mi anda ana woppa regal mais umu jehen non kan. ay travail an le travail an kam ko ko tinani minen ko mi wadobe danse joni sa min dewi ñande kala min jaha tour Eiffel min jaha Champs-Élysées min jaha Tour Eiffel e Champs-Élysées fof ñande kala so boyi kala be pama an ka wada Yor ay tawi geɗe ɗe aɗa hen ala hen kalda kam. Anani min son feltinade ko nder. e joni Faami. be ngandi ko min ligoto no Mbaɗa an haalanta. voilà il faut arani so min wi ko société min ligoto so dimanche yonti en barat pause comme ça be mbawi wiini aha biido be dewa Tubal liggotako dima. ala ligota ko dimanche be ligota ko samedi t'es trop con non tu réfléchis zéro quoi Non. c'est ça qui me fait le décarcasse Non, tu non. réfléchis zéro quoi To cerveau il est bien. Billahi wa min calculane bom dimanche en aɗa mina gaynaka ala samedi ala dimanche. et donc c'est pas les gagnants c'est le travail individuel Pour tubal ɗo haali gonga. le travail individuel et le travail gaynak c'est les différents Ça, aussi et puis même si c'est les gaynak de la France et les gaynak de la Mauritanie aussi on peut diamétralement les opposer Imposé wallahi layi gonga ɗo. Allez jo. non Jo non kaɗa. futano arde ɗo ni Non. non si Non. non si a futano arde ɗo armi doucement ɗiɗo tawanimo ɗo so ɓoyi ɓe faman Mais ne boire pas rien. non viens après Je boire après. non après Ay dara si unani may ɗum ɗam ay bare. Tu me demandes comme ça là. Ok, bientôt. bientôt voilà c'est ɓoyi seeɗa yimɓe paɗo ɗum jahanmi amoye laaɓi ɗiɗi ko wayi ɗo ka gahata Ah, bonjour, comment ça va? Oui. Ana dawani. Non, hande mi dawani. Comment ça se fait? SFR, hande ɓe liggotako samedi e dimanche SFR ɓe liggotako samedi e dimanche Bida ko SFR. eyi An hanki biya kam violé. Jango biya kam Peugeot. Ɓaw jango biya kam Renault. ala ko Amadou liggoto weloyade min mi liggaka bewoliya mi liggaka mi SFR o liggoto mi liggaka bewoliyade An ɓuri mooli ala eɓe liggo samedi et dimanche fof. SFR Eyyi. Eɓe Mo liggo nanda samedi ko et dimanche. Jikara box gonɗo galle ko SFR joguiɗen. Somi dañi probléme mi noddat ɓe tous les dimanches walla tous les samedi. Eɓe jaabo. Yero. Haala noon ko liggotoɗa. min ngala kar hande somi wi kam hande min dawani noon holko mbaɗanmi mi forçat mi dawa mi yahatano mi ɓenniɗoɓe mboɗo wora wayno kangaɗo regardez ce que tu fais si quand on dit on travaille pas on n'a pas de travail on travaille pas les samedi et les dimanche O jeeyi ɗum. Dow e ɗum ɗo. Komi jahannoɗo poubelle mbiɗo weddi o jeeyi ɗum. An tan mine galle. Ko ande? Ko ande? Amadou resni kam ɗo Amadou restuma. Mbete Amadou kañum ala galle. Amadou ala galle. kanko resni kam ɗo Aɗum waɗi aɗum poubelle. ala ko kaake jannane Yero ko liggoɗɗa? o Aïssa mi wima ko SFR mi liggotoɗomi holko jiɗɗa ko mi wima joni jiɗɗa komi wima komi agresseur ha Jim tan ko gongo. jiɗɗa komi wima joni komi gujjo je travaille sur le SFR je travaille le SFR ɗum ko Amadou rokki kam ɗum wi yomi moftan to guite to goddo woni Mi anda yitere waɗa jawro ɗo komi jogorno waɗe ɗum poubelle. ala no dañi noon ko guite jiɗi waɗno to goddo woni o randanam muro mooli ala o randanam caɗele Aɗani kam wona min itti ɗum ɗon. Ok. Mala SFR dimanche.
liggota hande wiya kam ko jam ko biya kam ko ga joni kadi wattin tawde dum do kadi baksuji min joni Allah baratma ni ko biya tan liggoy biya samedi liggota dimanche liggota biya kam ko etc. Alors etc. il travaille le samedi ou le dimanche. Moi je te comprends plus. Ok. Femme ani ma de. Ok. Femme ani. to paanoɗa Fanam ko pube weddotono dum da. dara min nande nakki de so an paata ko poubelle ƴettuɗa jinkaka janano jiɗɗa o soodi ɗum ko 200 € aɗa weddo laafata e 200 € laafa 200 € aɗa weddo Amadou argay Moussa bada aɗa selli tanta jam nanta kala bismilla oyo oy ay ba joyne tappi no yodda mbaɗɗa aɗa selli mawɗum alhamdulillah jam nanta kala machallah tam tanko barkalni tappi tu étais où Amadou don jippin jon jippiɗa taraway ummin rannoon mi weltima no feewi wallahi noon affaire o ay joni ça fait joni ko ɓuuri lebbi ɗiɗi 2 mois maintenant tu montes et tu descends beɗe je suis vraiment content pour toi wallahi mi wallahi weltinima no feewi wallahi noon tan aduɗo kam mais seeɗa j'avais une question Amadou mi jogui noon namdal jinnomi andude an kam ko dawata jippo ko komi jinnoɗo andude kam holko liggoɗɗa société amin o eyyi kañum aɗa foti wonde aɗa foti andude kam société mi liggotomi kam mbiɗa foti kam min liggotomi koye société biteɗo Veolia o Veolia min goni he min yeero fof hen min goni hen sa embauche maji mawɗi joni Veolia ɗum ɗo yoɓe mbalisaji ba mbalis ala an wadda poubelaji ala min min ligga poubel i Veolia de ko ɗum waɗa ala jiiɗa omo Sénégal o de o ga goɗɗo Veolia goɗɗo France o ɗo ko omo en fewnata Madar en ya Allah sondel en gueɗe mbaɗe noon ɗum min fewnata nawe Afrique Veolia Amadou wallahi mam Veolia fewnata ko ɗum ɗoji mbalis ala non ay jiiɗa ay Amadou arrête Moussa on connaît très bien Veolia holko waɗa Veolia fewnata ko mbalisaji wallahi walla ɗeftat ko mbalisaji mbima billahi ko jiiruɗen wallahi eko jiiruɗen en ɗam hakkude men liggaki mbaɗis mbi i wona Veolia mbiɗa Veolia goɗɗo ga o mbima min fewnata ko Madar en ya Allah poudar en omo en sondele wallahi annan mi tuuɗanmami ko liggotomi Moussa anne Amadou an kam Amadou non Moussa tinno addu accu wadde Amadou Veolia bousquille mbimami toujours quoi non je te bouscule non an kam bousquille toujours non je te dis la vérité bousquille Moussa non jimmi ko mawɗo kalifaɗo kay nandimami ko liggotomi mima ko Veolia Moussa dalaɗo aɗa waɗa mi jar min tan daram saɗa nawami balis da non Veolia wona ko mbalis waɗata Amadou Moussa wattojam sirde Allah anne min kalamami ko gon kalamami ko gandumi joni an wadde hakkude ma e Allah hande wuuro soɓe noddinoma hande mbiyata Amadou liggoto ko balis ko woni hen noon Moussa min liggaki balis Moussa an mbalis wona liggo kam e dow tampere ma tawi so ɗe moƴƴi non j'aime pas ça balis comme ça Non, arrête. non toi poti wiyade arrête tu me bouscules toujours Moussa Non, c'est moi je suis ton grand frère famde ɗiɗi joganima duuɓi seeɗa a rewani hay dewɗo yam Moussa kono Moussa pourquoi tan aɗa bousculami tan par ce que mi are ma ko an jippimi an ɓuurimi andede ɗo aɗa janggi comme ça là min komi vauri en jiɗɗa waddemi ko Amadou je te bouscule pas je te dis la vérité anini mbimami Veolia ko waɗoɓe mbalis joni min accami ligge yam liggoɗa ligge Moussa guillanarmi ɗo feera wiide Moussa ko liggoɗɗa mata min mbiɗa ndi ko liggoɗɗa Moussa min mi anda ko liggoɗa mi feera wiide Moussa ko liggoɗɗa mbiyen jang haɗa daw haɗa jippo mi anda ka reenowo tubakoɓe mi anda ka ƴettowo cukolo nga goɗɗo ƴettani o gasi rendo yo waɗa hay soko ɗum ne moƴƴi mbimi goto fof jogui ko sutoro mum aɗa sutoro e liggeyel ma mi dañi liggeyel am wiyo mbiɗa sutoro hen accam tan mi sutoro min Amadou wonko hay kam an ala kayitaji holno mbawɗa liggade Veolia Amadou so hoddiro Allah ari komo kayit wawi hen hoddiro Allah so ari hoko kayit wawi hen konde Amadou sala kayitaji de sattade Moussa an wona Allah aɗa andi ɗo a hewtoyani galle ala
ha mboɗo mer min yaami lowoto komi taw puɗɗo quoi wonela ha goma